assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande windande hande noon ko windande joyoɓire nde jangueten harfere wiyetede dia ɗum woni diatongu piccuɗo joni Dental Dine TV woni ɗo henne numéro makko 77 906 14 81 jiɗɗo nadde hen bisimilla muɗum to banggue jangde to walla jiɗɗo nadde e banggue Dental Dine TV jahata ko YouTube to ndi harfere noon wiyete diatongu piccuɗo ko jangete e diatongu ko ni foti ojo windande joyoɓire nde eɗen janga hen ko wiyete diatongu ganda so wayi ni adima e bindol wiyete ko diatongu so tawama hakkude bindol wiyete ko diacewɗo so woni sara bindol ene wiye diacewɗo piccuɗo alama wondi hay goto wiyete ko diatongu piccuɗo ayi ɗo joni ko toɓɓe ɗe ko lesɗe keedi teskoɗa no moƴƴi toɓɓe ɗe ko lesɗe keedi ɗo ko diatongu ɗo ko diacewɗo ɗo ko diacewɗo piccuɗo ɗo ko diatongu piccuɗo ko pamɗa hen wodi tan ko diatongu e diacewɗo ari ardi so adima ko diatongu hakkude ko diatongu diacewɗo wiyete wadde oɗo e oɗo nandi o ko diacewɗo o wiye diacewɗo piccuɗo oɗo wonno ko ha diatongu ga o wiye diatongu piccuɗo wadde so adima e bindol windirmo dani hakkude bindol windirmo dani sara bindol windirmo dani alama wonde hay goto windirmo dani wadde sa yi tan ko wayni andu ko diatongu ko wayni diacewɗo ko wayni diacewɗo piccuɗo ko wayni diatongu piccuɗo ari ardi ɗo noon woni pular dia mo pular o mawɗo dia pular mo tokoso ɗum ɗo o ko dia o ko dia ɗum saabi so eskima ɗum ɗo woni dia ay ɗum woni dia ga woni tongu ɗum ɗo woni dia ɗum woni cewɗo dia cewɗo ɗum ɗo wiyete piccuɗo o toɓɓere woni dia tongu o nanga piccuɗo nanga ɗum woni dia o nani toɓɓere nde woni dia ga woni tongu mbiya dia tongu ɗo ko dia mbiya cewɗo ɗo ko dia cewɗo ene wondi e piccuɗo ɗo ko dia ene wondi e tongu e piccuɗo muɗum wadde paama tan woni tan ko diatongu e jangde he ɗum tan jangate woni ko jangate ko diatongu ɗo noon ko ha paama so adima ko ni windorto so woni hakkude bindol ko ni windorto so woni sara bindol ko ni windorto alama wonde hay goto ko ni windorto ɗum tan paamata hen ɗo ko diatongu ɗo ko diacewɗo ɗo ko diacewɗo piccuɗo ɗo ko diatongu piccuɗo ari ardi Dental Dine TV jaaha toon mbaɗa abonné sa waɗi abonné kadi ma yi toon nokku jangguirde nde wadde mbawa jangude janta e jangoɓe mbaɗon hen balle moɗon e jinguere moɗon e numéro biyaɗo 77 906 14 81 on saaha mbaɗon hen jinguere e wallere yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ƴette kuuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon tigga yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen on jarama wassalam ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Koura Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam